Sarti on non, wonaa ƴiiƴan yibbete, wonaa fus waɗata. Ko newje ɗiɗi, newyande wootere, ɗiɗi jeyaa, gooto. Anndi ko ɓenta ko wootoral. Wootoral gootal accitata. Sonnaaɓe ma ɓen, a mari tato ka. Accitay gooto. La ilaha illallah. Ɓe fof non ɓe yiɗi lan, hombo e maɓɓe? Mi wi'i, ɗum non ko an suɓoto. A accitay sonnaajo ma gooto, si waawa gollitirde ndi jawdi. Ɓe fof le ɓe yiɗi. A wonday e ɗiɗo. Ɗiɗo ɓen, si ɗa wondi e maɓɓe, ndi jawdi naforay ndi. Ɓeynguure ma nde fof nafitora ndi. Tara a lettaaki, a sonjaaki. Si ɗum woopi, si ɗum woopi, a perda jawdi ndin, perda sonnaaɓe ma. A nani? Si ndi jawdi nafete, ko ma waɗa ko mi wi'u ma kon. Ko an non suɓoto. Saa'i an o hewni, ko mi yahata ɗon. En faamondiri? A naɓoray jawdi. Tawi tun ko ndi nafe. Accitay sonnaajo gooto si fuɗɗa gollirde jawdi. Si a ɓurditi, a waɗaali ko mi wi'i ma kon. Hare ko yiɗa wo, na mi wi'i. Ko yi'oyɗa to wo, hare ko an ɗaɓɓitani hoore ma. En faamondiri? Eyi. Eno laawol ngol. Ɗo a yaltoy direct ka hoɗo. Kono non, nde ɗa uddita, hi nde ɗa uddita, haray a waɗi ko mi wi'i ma kon. Si a udditi, ado ko mi wi'i ma kon, haray ko waɗi ko an ɗaɓɓiti nani. Eno laawol ngol. Awa. Ɗa waawi yaade. Awa, jaaraama, jaaraama buy. Ƴettu. Yaa. Hata wulu fu, ƴettu yaa. Awa. Honno mi gerdata? Koto Yaasin. Naam. Miɗo weltani on fota ka seeɗa ala. Wallahi. Weltaade. Ɗo wakkilani men moƴƴa ka moodi amen yowno, on wedditaaki. Yeru ko waawɗon ko. Hiɗon wakkilani tene, ɗo wakkilani men hella ɗon. Mi fenay? Pellet ko goonga mo. Ndaari ɓe aray, mi waawata haalde ko tus en mankiraaka leɗɗe. Ɓe wakkili dey. Si Allah okkiima siga ɓee ɗo kawtan, hara yetti Allah. Kajjatu. Na. Min kadi. Min e Tabara. Na innugol ko min fottuɗa min anndindiri. Min anndirta ko min paykoy. Donc hannde si Tabara immike ɗo yehi acci wi langa ɓeynguure makko nden. Si mi dankaaki on, hara mi dankaaki ɓeynguure am. Wallahi. Si mi yo mi wikkike on, hara mi wikkike ɓeynguure am. Kala ko mi waɗani on ɗo o fanɗu. Min ko min ɓuri weltaade parce que Gora Jaw immike yehi. O woni ɗo, ɗo muññi. Woodi alaa ɗo muññi. Ko min ɓuri weltaade. Wallahi, men siga ɓe, siga ɓe wela heɓude. Few. Pellet, a heɓata won. A ɗaɓɓay haa ronka. A ɗaɓɓay haa ronka. Pellet. On jaaraama buy, onon kadi, Allah yoɓu on. Ɓay wo woɓɓe inni, wo yaadu no wayi wa mayde. Few. Wo ko di yahaali maayaali, anndantaako. Kono non woɓɓe goo, ko gite ɗen ɓe gollirta, ɓe gollirta hoƴƴudu ɗum. Ndaari ɓee ɗo kabi Allah newni koto Tabara. Yahi ndu yaadu mum ɗo ɗen. Ɓe mankaali. A sikkay koto Tabara no ɗo. Wallahi. Hay si ɓe ɗo ɓe waɗirtaano ni. Ɓe wedditaaki few ɗum non. Si ko woɓɓe ko yeeso gite maɓɓe ɗen tun ɓe waɗata. Koto Yaasin hella ɗon ɓe wedditaaki few. Yo Allahu lanɗo yoɓu on. Amin. Aljanna. Allah okku ɓe ɓeyngu moƴƴuɗo. Hara ko ɗoftaniiɗo on. Okkoran jurriya waɗa ɓe mari jikke moƴƴano. Ɓee ɗo no mari jikke. Yo Allah yoɓ ɓe kadi. On jaaraama moƴƴa non few. Gooto gooto watta ɗum ɗo. Amin. Woɓɓe de ke moodi ma alaa ɗon ɓe haajaaka e ma. Ko fii ko boni ɓe waata haalangol ma. Lawratu. Ɗum ɗon, koko mi duwa waɗde. Si mi waɗi lan duwa, si mi waɗa lan duwa. Ɗum o tawi ko jarnol lan. Ko min duwa on jarnude, mi wolani on. Min ɓay tun onon on jooɗike ɗo, ɗon ɗofti. Tabara mbari ngan yehi. Ɗo ɗofti ɗo, woodi ala. Kono ko min duwa jarnude on. Min ko mi waɗɗo o mi fanɗi. Albarka. Awa, jooni noon, oti, ɓay, oti arno jewtagol ɗo. Awa, jaaraama noon. Kono falimaaje ɗe lannaali ka? Ko waɗi ɗo mi adda boori on ni, boori on huɓɓata few ka ceeɗu ɗo. Huɓɓata? Huɓɓata. Ndaara no feccira ɗuma. Teli on e keeri on e bani adda. Awa, jaaraama. Ɗon ɗon yaade ka baaben joogon ka. Men mankata toon. Miɗo weltani on. Awa, gasi. Weltani on. Awa, jaaraama noon. Yaade tappugol maaro kon ka bete ɗo mi ara. Awa, Allah tawtu e jam nani. Awa, awa, awa. Waɗon ɗo ko buruure nan. Awa de. Ɓe no wakkili. Sa ii ko maaro ɓe nga aynata ko yawɓe aventure. Ɓe ari ɓe remi ngesa wa mabba. Sa yii tun ko ɓe wakkili kon. Sa yii ɓe no fiya maaro kamɓe tun. Ɓe fii saako jelu ɓe naadani neene maɓɓe. Ɓe wakkili. Ni moƴƴa noon kadi. Allah hokku ɓe ɓeyngu moƴƴuɗo. Allahumma. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E ko wuurata haa maaya. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E weltaare hoore annde. Weltaare e hoore annde. Yo. Ko ɓe wi'ata kon no woodi arsike mo tana. Ɗum mi heɓi ɗo. Arsikeeji goo si a heɓay ɗi ko ma tana waɗa. Ko honno mi gerdata? Inno de na mi udditu kadi haa ɓeyngu an gooto hoota. Heɓde humpaale nder ɗo. Ɓe wiino de ko ma gooto yaha. Si mi utta ɗum ɗo. Pellel ɗem ɗo humpa ko woni nder ɗo. Si tawi ko mi nani innde kon jaaman e kaŋŋe. Hee! Haram ɗo yeɗa jawdi. Ɓe yimɓe ko jalatanmi ko fow. Ɓe wi'a min ko mi huɗaaɗo. Hee? Ɓe wi'a ko meere waraali biro. Hara mi heɓay jawdi e ngo hoɗo. Sonjunooɓe lan ɓe. Wikkiiɓe lan ɓe. Mi moƴƴo e maɓɓe, mi holla ɓe goɗɗo moƴƴay. Kono hee, ɓeyngu an hombo? Ɓeyngu an hombo? Mi wata accitude. Ɓeyngu an hombo? O arano, o danda. Ko ɗimmo on. Subhanallah. Ko laahiru tan mo on. Debbo ko haa e laahiru. Allah danna mi accito on kadi. E ko honno mi gerɗo? E ko hombo mi accitata? Ɓaa mi accitata ndi jawdi, ko hombo mi accitata? Ɓe ɓe tato no miɗo yiɗi ɓe, ɓe yiɗi. Haa, ɓe mawɓe. Hikka si ɓe inno mi ittu sadaka nagge. Ma na'i 10. Ah. Woodi. Gongal ngal teddanii lan. A wondoto waliisi kaŋŋe. Ɗum watta hannde kadi. Ɗum watta kumpoore on hannde kadi. Lincoy korowoy. Ɓadike goy. So ɗo e kiikiiɗe ara mi hewtoy. Jam tun baabe, onon le ga ɗon e jam? Jam joddi. Awo. No hayfi seeɗa baabe. Hayfi ha. Awo. Haray ɗo men tawa men hewtu ka mon ga men annda onon kadi. Si tawi on humpondiri e koto Tabara, ɓa menen gila ɓe iwi ɗo. Heɓi ni jooni jonte tati men humpitaaki. Pellet to. Men annda si ɓe hewtoyi ka ɓe fokkutunoo toon, si ɓe hewtoyi. Mo jam fus waɗaama. Fus waɗaama, nani? Ba, ko honɗum waɗi baabe? Ko honɗum waɗi ɓe? Liƴƴere nde memintini hanti kara mi ɗaanori. Liƴƴere nde memintini hanti. E 4 heures. Haa weeti ɗo lan liƴƴude. Sunni lan haa feƴƴiti teero. Hayfi noon. No seeɗa. Hayfude, no hayfude. No hayfude noon baaba. Ɗum goɗɗo e amen bete arayno wona ga. Kono waɗi ko ɗum hannde ko Allah, ko Allah.